waktu ji nogasi go pawi hojam goto do halirde rendo kasga yonti jani mon mode demgal pular fu bi kabirde ko mika saldo yesalirde de ko Mamadou Oumar Sy jonjoni ko gardindi kabulji men sifara fi coronavirus ner ujinere temede jenay cappande jenabe balmen kolki sa e chagal waktu ji nogasi nayi holitama e ner temede non heba ko diga pichal sapu jeta tinawiri jagorgal kal finangal cellal naftugol besugo nyalama hando kay teskama ido no wayno on memama to bangi limore ono chagal kautal yiwi astanwi kautal be do ngindian ko wiobe punte bi agum sa bop e membi tande wite be frappe e kautal ha joni be do rendin be e dillobe to bangi islam der leydi senegal amma be njoddo jango e horejo leydi ndi amaki sala a joni no forum ko fati woni jonde e jottundiral hakkunde dowla Chine e Afrique uditi a nyalama hando to nyibirde ne binginire hono centre de geuf mo jamnyaayo eski dum ko yogirda PS a dowla Mauritanie ko gol woni lawol garni wala ha joni e sahande teska sepoji e maudi abadi taw ko bedo sukabe warbe e rawbe e saha nde jogi ha joni e natte e hollidi e chadele e sa ngudo lamu o saha jonjoni ke bon pacirul jang modde de balula on jetta mo jarna may ketugol bismillah mon hettorade mine wamirde chapande jenay joyi to bere jenay taw sawto go doftoro do sara garage mo kaskas sifa rafi coronavirus ender ujinere temede jenay chapande jenay balmen kolkisa tawa ko dido gonde e rafio ender temede ko diga pichal sapo jetat ne wiri jagorgal men kalfinangal cellal naftugol besngu holli ci non hono bedo non ngummi ko rende go ha tingti Dakar e mbur e goto o sahanon hollitama selli dido wobbe be kanyi men nana ballite to bange fofandu ay goto hawrane lajal nyalawma hanko cagal de holki so balli e wada a jonne wiri jagorgal men kalfinangal cellal berli naftugol besngu der gila rafio nati leydi ndi ko chapande jidi de tati ujinere pawdi temede jenay chapande jehran jidi de bemema chapande jidi de didi ujinere pawdi temede jehrere chapande jehran jehrere be non chaprama chelli ono rafi covid 19 nawi ujinere temede jehre chapande jehrere en joyo woni hawrube lajal be dum non sapo tato kebi ha joni e safrede e non wala enen diwide to bangi safar gile rumo nyakongo fudi ko million pawdi temede tati e nogase tati ujinere temede jenay e chapande jeedidi kebi ha joni e nyesade ngam habade wodo rafi covid 19 abedo ardibe dudal jabi ha tirde engal chekante jop kambe de ha joni e keddi e be gonnodo kala ko fati hono fitinaaji e wala dilli e badode der dedo dudi jabi ha tirde wana jomu ken yafe ali dum ko professeur Ahmadou Ali Mbaye ko kangardi ngal do dudal jabi ha tirde kanko e wondibe makko e sahande teska hono dilli e dawrugol kala mo wadi dum to non ala jomu lawul rew e domum dum non ko sahande be jewti titi a joni be njodde kadi hono bedo janginobe e jogibe to bangi lamanteri karallagal e gollorde e der duude e jabi hatirde de a joni professeur Ahmadou Ali Mbaye warti hollide e nanondiral paydingal dañama dum non ko gam riwtude ha laba dido fitinaaji badodi e sahande teska hono dille e dawrugol e leydi e Senegal ha tingti dido etijoji e kanyum en de ngona yibbe e dido fitinaaji ko andini dum kadi o siftini kadi hono dudal jabi ha tirde e gal chekante job ene jiya e dudi darani kala ko fati hono kisal e gon ko mum ha yesara aji mum dum non kala isa ha e be yewto wal natobe yaltobe ngam tumnaade ha joni karalle kess won des identifiant numérique e dum non ko ngam wawde ha joni andude e gonka dudal ajabi hatirde gal hono horejo leydi Senegal Macky Sall kanko de wandini altini hando leydele Afrique guddanta hay goto e demi umen ko wayno leydele kedde bangi worgode wala kedde hakkundeje de e dum non e sahande ska wa joni odo covid wala mbien boroso bitedo omriko dum no omicron
caggal nde leyɗele kewɗe o saaha guddi hono frontiére uji mumen to banggue ya garta lawol less walla lawol dow, ko wayno Afrique du Sud. O saaha ɗum teskama toon oɗo variant woni hono boros biteɗo Omicron, hoorejo leydi Sénégal o haali ɗum ko saaha nde waɗi haalande e ɗum noon e hono hoorejo dowla Afrique du Sud Cyril Ramaphosa e nde udditi hono golle e woni jonde e jottodiral dowla Chine e Afrique. Macky Sall noon holliti hono frontiére uji mabɓe noon ɓe guddanta hay goto, ko wayno kadi hono leydi Afrique du Sud. Waktuji nogas e goho pawi hojomaji jeeɗiɗi ha joni kettorɗon min koye wamirde capanɗe jeenayyi e joyyi toɓɓere jeenayyi. En gummoto ɗon tan payen e dawrugol seeɗa toon hono caggal kawtal biyetegal yeewi askan wi e dental guendiyankoɓe e notortoɓe e buntubi gomse bopp e membitande frappe e kawtal ɓeɗo hono fanniyankoɓe diinal islamia maɓe joddo e ñalawma janggo woni talat hoorejo leydi Sénégal Macky Sall. E ɗum noon fimde mabɓe ko ga wadde ɗaɓɓade e gam hebde joni e jeeyede e golletiɗe mantinde e daranade ha joni e jaam e deƴal e wertago leydi Sénégal e saaha nde teska hono dille to banggue dawrugol caggal nde disnodire e waɗi e yoga e ɓeɗo dilloɓe to banggue dawrugol e monikala e banggue mum holliti ma daro darde tinde e ɗum noon ko riwtude kala ko fati hono fitinaji wertago leydi ndi ene jiya e jaɓɓal moƴƴal e waji ɗoftade hono dendangal e kuule charɗiji e taw noon ene battina ko wiyete hono potam potamagal e ɗum noon e deƴal wertago leydi Sénégal. Caggal diwanuji Thiès Louga kawtal ɓeɗo sukaɓe jeeyaɓe mimbitande e witende majorité présidentielle e yontere nde noon ɓe keɓino joɗade toto Fatick, ɗum ko gam heblanade hono sungoji nokke paaɗe ɗe e dendangal e jewte mabɓe hirjinoji ɗiɓe keeɓi wadde e ko fati ha joni e darde hoorejo leydi ndi e Macky Sall jibinande oɗo nokku ngal ɗo kawtal noon holliti e weltare mum e saaha nde yi hono yayni caase e nokkuji ɗi woni joni e jeeyge kadi en huɓano hanirni woni lumiére o kadi kisal e nokku o ene teska no hanirni ɗum noon ha tengti e nokku ji kewɗi hono no Ousmane Sonko no yiɗirno wadde fitinaji ni kamɓeɓe kolliti wona keɓe jaadi e ngal ɗo gueɗal ɗum noon hono ɓeɗo sukaɓe kolliti o saaha daranto tan ko jaam gam riwtude ha joni fitinaji e gam wasde hutorade kaptorɗe e saaha nde dille dawrugol waɗat, no wiri hono Moustapha Ndiaye ko kanko ardi ngal ɗo kawtal sukaɓe e jeeyaɓe e membitande yone wiitende mouvement présidentiel toto Fatick. Abdoulaye Daoud Diallo no adori wadde kala saaha so yonti ɗum noon e gam darade yesso ɗiɗo député ji e ɗum noon ko daranade ko wiyete hono boñ koporeje makko ɗum ɗo jogore gollorade hitande ujunnaji e nogas e ɗiɗi. Kono noon nde oɗo député hono Serine Cheikh Mbacke Baradoli ƴelliti sawto mum ko fate ha joni to banggue e ɗiɗo milliard uji tati franc CFA o dartinani tan o jabtima hono oɗo ko yawe ko yacci hono eɓɓo koporeje woni lamorgo ngo noon ko qima ko capanɗe jeeɗiɗi ɗiɗi milliard pawɗi temedde ɗiɗi million franc CFA e siftinde nan e duuɓi sappo jawtuɗi. Hono lamorgo leydi ndi noon heeɓino capanɗe jeenayyi piccal joyyi milliard franc CFA. Kono noon en andine ha joni o saaha elli tan yoga hen duttima e wadde namde e batti ɗum ussaki walla holko saabi o saaha ɗum wayni hen holliti capanɗe jeenayyi piccal joyyi milliard franc CFA. Ɗum noon ene jeeyano ha joni e gueɗe tengtuɗi ɗe waɗano ɗum noon nde jabtori hono Abdoulaye Daoud Diallo hono ɗiɗo député ji saaha nde berlorno namde. Ko noon ngal ɗo jagorgal kalfinagal koporeje arti e halde saaha nde ɓettetno hono boñ koporeje e jogorde gollorede hitande ujunaji ɗi e nogas e ɗiɗi ko tonga ko ujunaji joyyi pawɗi temedere capanɗe joyyi milliard franc CFA. Hono fedde nde wona laamiyankore wiitende ONG jamra e gardugol Mamma Makhtar Gueye noddama toto hono dik ɗum noon kabaro saktama
ko kanko e hore makko yaltindum hello makko Facebook holiti o saha ngam wazi andude hol dalilu majum woni ma moktarge ko kanko halat e ngam noriyade hono dik woni altine hande o dum non o yi di hollide bandirabe e andindebe e kanko de o noddam nom a nyala mo hande o sanga waktuji sapo pawdi ndiga forum woni jonde e kaw da ballondiral dowla chine afrique auditi altinando toto nyibir ne bingidiri hono abdou diouf mo jamnyaajo teskinum ko jogirda ps hollitama ngal do potital non wari koy gardugol xorejo dowla senegal makki sallo nandi didi makko mo dowla chine hi jimping en dedo yewtere e jagorde non ene tawtora hen hono bedo ardibe leyde democratique mo Congo leydele arab ko wayno Egypte e dental hon woni union des comores e dola afrique du sud e hono gom on dental afrique e kolabe kube e to bangi a joni fedde ngotango windere nde hono nde do jonde afrique chine e titonde ne ko titinde ha joni e jotondiral hakunde de do leydele afrique e leydi chine en ngam illi tare e dumindi en ngam wade matade e daranade e besngoji di dum non e titinde e jotindiral hakkunde leydi chine e leydele afrika taw koy hono ndedo hitande wala ndedo temidinde e hezere e yoga e jagorde leydele afrika e bedo 19 woni jogi ta bangi 19 gal woni e lamuji di jagorde kalfinane gede ciagal leydi chine wang yi kanyum ne tawtorama a joni ngal do potital a joni ketordon min koy wamirde capande jenayi joyi tobere jenayi waktuji noga sego pawi hojomaji sappo e tati joni joni kuccanten ko kabruji ciagal keri leydi senegal kabruji ciagal leydi kabruji ciagal leydi so tawi Musa Samba Diallo ne yebindi en jahatto to Nokshot o tonganen ko kewi ñalawma hande o sakori di muta kaf naga da batte cellal no wono wadde kala e sa so waktu sappo e jeedi yonti huccundir e janen komi hala ko faati rafi korna virito ya teddo leydi mutani o leti ñalawma hanko ko jewnda ko ujunere e temedde jeedi e yimbe jeetato yitan wondi e rafi korna virus ndo waktu no gasde nay hankidi ko chapande jeegom e tato selli hen ko chapande joyi e nayo hayna do gotma en dum ko ñallu hankige ko tokara nanda mo mbeten capitaine Thomas Sankara jeyarato no kurto mbeten to Burkina Faso en gandi ko nanda makko jati jato bababe loti belal hande bababe so innama capitaine Thomas Sankara innet en gandi hande ko mbefen ko yimbe yalti rewbe kam e sukabe njalti to bowal to poje mabbe yabante no kurto mbeten to commissaire hollidde lopet commissaire yo ummo e gangi norde de wadbe ngal do badal hanki yo jagge nyaawe justice fawe e dum sabo eden gandi hanki de 28 novembre de yontinode Thomas Sankara yaltini e yimbe mudum kala kono batte fof eden gandi hanki wadi batte battinde sabo do yaltinde o holitini yimbe be makko be hay goto woto togn hay goto wuro fi hay goto wor wetta haari e jaltat kollere metti meden no gas e jeetat warnobe en jaadani hen en petari do wono wuteji tanigi winda hen ko 28 novembre nu on e fetwa kono batte fof police de jaggimo fima ha ni de ngiri simis wonti jam ji jam ko jamma wala men kihide waktu 16h o itaton do nawato no kurto bogge ha pecce jamma hanki o holiti wala ben do wadi interview o holiti safaro e ngakki no feewi tum e juude lamgo kono batte fo e ngandi hande ngendidi nana dari ngam yewde holno nawote to mbiten to Nokshot wala Dakar waaw jokkode safara mako kono kanko toma o holiti dum don kala Musa ni sabu odon pidoma e hunuko ko gut wondon sabu holitin iye mako ma taw e nokurto mbieten e labbi wala ben e tari e ko nandi en kono kanko fo o holiti dum do
alhamdulillah o yitin Allah ne fe sab o wawno wadde askita e ko nandi hen ni yigo ko dum do ko iyam ndima wala ko leñol o darantuno ha iyam rufi hen wadde dum do o nim sitani hande o nim sirani hen jango kono non hando kam men dewido kabara ji sallallahu alaihi wasallam do jabi Musa Samba Diallo radio kaskas to e nokshot ko non on paami tiki musibe tedduɓe tiyankoɓe haalirde rendo kasga kabruji men caggal dowla Sénégal a tengti toto dowla Mauritanie ko wi ko tan ko ɓurno teskinde tan ko mawningol jeytare leydi ndi caggal nde yoga hono kolliti e mettiw men e ɓeɗo nogas jeetatɓe pittali men guittino e nde mawninte hono jeytare leydi ndi wonno ke kiitali hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi ha e ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e goho oɗo Thomas Sankara siftinde noon ko rappeur o jeeya ko babaɓe ko tokara kono Thomas Sankara mo Burkina Faso a ɗum noon alano batten tan en jokkat tan guddiren kabruji caggal keri leydi Sénégal toto Côte d'Ivoire hono Banque Africaine woni booñ gam ƴellitare e gardugol Adesina Akin Wumi holliti altini hande o noon dirtinama woni jonde tatiɓiri nde ɓe jogorno wadde gam jaltingol kopreje ɗum noon ko ñande goho ha tati lewru décembre fandu ndu jogorno wadde toto Abidjan saabi ɗum o saaha tan koɗo rafi covid 19 waptuji nogas e goho ɓawi hojomaji sappo e jeetati ɓoyata kuccanten ko roguere men coftal balli men chapter balli jabide na direct de studio ko Adama kebe jamhiri Adama jamhiri Mamadou ma holko keblanda bandira be roger men chapter balli pureten artude hande koy ballon d'or tetrigol ballon d'or mo edition 2021 men kal aussi ballon d'or mi fuddi ko hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe joyyi e jeegom woni 1956 taw fuɗɗi nawde ɗum ko anglais goto biyeteɗo Stanley Matthieu on fuɗɗi nawde ɗum rewo makko ko espagnol biyeteɗo Alfredo Di San Estefano voilà e oɗon liste africain goto nani hen biyeteɗo taw nawno ɗum ko hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeenayi e joyyi taw ko biyeteɗo George Weah gonɗo hande président mo Liberia kañum nawno hitande ndeɗon en sen kali e classement de ballon d'or mo ɓuri hen naw ko Lionel Messi hande kadi 2021 konko da sacré konko nawi édition 2021 wadde min mbiyawi en mbawi yide on nawi kene abbi laabi jeeɗiɗi hande wattimo laabi jeeɗiɗi o fuɗɗi nawde ko 2000 ko hitaani uñaaji ɗiɗi e jeenayyi woni 2019 o rewni hen hitaani uñaaji ɗiɗi e sappo hitaani uñaaji ɗiɗi e sappo e goho e sappo e ɗiɗi sappo e joyyi e sappo e jeenayyi hande wadde hitaande ujunnaaji ɗiɗi e nogas e goho woni 2021 Lionel Messi hande wattimo laabi jeeɗiɗi e ndewanten hen ko Cristiano Ronaldo o nawi kono abbi e laabi joyyi woni ko hitaande ujunnaaji ɗiɗi e jeetati hitaande ujunnaaji ɗiɗi e sappo e tati hitaande ujunnaaji ɗiɗi e sappo e nayyi hitaande ujunnaaji ɗiɗi e sappo e jeegom hitaande ujunnaaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi woni laabi joyyi mo Cristiano Ronaldo rawani noon 2020 o heɓaani wadde ko saabi ɗum ko coronavirus ɗon so ɓenni tariɗe kris so ɓenni rewo makko ko ɗo ko heɓi nawde ko laabi tati woni oɗo biyeteɗo Johan Cruyff woni oɗo néerlandais o nawi ko hitaande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeeɗiɗi e goho kadi o rewni hen hitaande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeeɗiɗi e tati kadi e hitaande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e nayyi rewo makko ko kadi ko Michel Platini oɗo français biyeteɗo Michel Platini kanko aussi o heɓi nawde laabi tati ñande hitaande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeetati e tati kadi o rewtini hen hitaande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeetati e nayyi kadi o nawiti hitaande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeetati e joyyi rewo makko oɗon ko
ko odo biyeteedo Marco Van Basten odo Holland odo Netherlands kadi on hebi nawde laabi tadi ko ñane hitande ujunere e temet jeene e capan jeetati e jeetati woni 88 89 e 92 hebi nawde laabi didi ko odo Allemand biyeteedo Franc Becknauer nawi ko hitande 1972 woni hitande ujunere e temet jeene e capan jeedidi e didi e 1976 odo aussi Kevin Keegan odo anglais on nawi len laabi didi hitande ujunere temede jeene e capan jeedi e jeetati 1978 e 1979 odo aussi allemand kanyum nawi en laabi didi woni biyeteedo Karl Ernst Remening nawi ko hitande 1980 e 1981 sen gumima e wadon ballon d'or men kal aussi odo trophée mo Yassine taw odo gardien sénégalais biyeteedo Edouard Mendy omo waddereno onon ko don hebi nawdi dum ko odo italien kono toto Paris Saint-Germain biyeteedo De Roma konko hebi totede odo trophée mo meilleur gardien voilà ko Mamadou ko dum yawnanen ko dum buri wadde ngaddunden e actualité sport e jam hande o. Yettama jarnama Seydi Kebe waktuji nogasigo pawi hojomaji nogasetati jonjoni kuccanten ko rogere men sakkitinde e robindo jayni ko buri jaldude jayni jaltudi nyalawma hando ngarti ha joni ko gede e charindi ko bangi dawrugol e maunin gol nyalawma teddinirado gaynaka nyalawma aseto kartirgol jappere mawde jagorde o saha ene hale e jayni yidi ha tendi sit quotidien holliti gardido hono o groupe parlementaire majorité benno boko yakar de ene jiya to bangi e fannu lamanteni wadde doftade ha joni gonka e kuluuli e dum non e jabbal gal jogori totede wona beedo wadde beto ko faade wala daw ko gendiri o sangono odo opposant Ousmane Sonko parti e der der don jaynde tunde Macky Sall filmde munde ko yide wadde ha joni sungoji député ji kenyoraani Vox Populi artiga e gartirgol wona poste premier ministre ene jogori ha joni battinde to bangi ha joni jokkundiral hakkunde woni ha executive et législative joni be lamu e beedo subabe suudu sardiji en tumnade e nogas e joyi article to bangi hono dosde e lamu ma memte e manodo wonde mawde jagorde leydi ndi Abdoul Mbaye o holliti e jayde le quotidien Macky Sall a yidi ran ko ha joni e ko wadde caɗele to bangue walla wasde e hebde fartangue gam gartirgol hono oɗo poste premier ministre kala hen ko wawi wonde o siftini ha joni ndeɗon jayni hono heɓɓande kuulal ngal dey maɗum ɓennine ñande sappo lewru décembre fandu ndu hono jayne nde artiga e ñalawma woni gaynaka ñande aset toto dara le soleil holliti podoje paydinde badama ton toto jolof sabu milliardji jeetati manane gaynaka do hitan unyaaji di e nogas e didi e der tebdere be kebe hen chapande joyi e dum non to bangi ha joni e safara jawdi ndi e gam habade guykaaji jawdele de no wiiru horejo leydi ndi Macky Sall Macky Sall dolni beedo dilobe to bangi gaynaka las wadi en titonde toto dara Macky Sall arti e filmde mum e gam a hesdirinde ha joni e gonka gaynaka adum non e wallide leydi ndi hebde harundur to bangi ha joni enne ha teje e walf kotije artiga a hono jindiral adum non gal Macky Sall e rokki woni odo Djibril Ngom taw ko men on wonde mandataire yewi askan wi e jaadunode doggol saha nde be badanno woni investiture odo saha non hono jayniji kewi garti dum dey no dum yari ni fewani ne tan odo ko dokkado ndamordi gam hono eggudi do wonno do artay e London be do joni be jappere observateur rokki kongol hono professeur Moussa Seydi do variant keso jaltudi woni brosso covid-19 biter omicron
hono odo gardido dendangal e jirtin ko rafiji daboji ato hopital mo fan holiti o saha hono e gede kewde ma teske kadi hono kulhuli kadi en e teska hen fewi Libération Artiga koy hono losko dum ko hakkunde e bedo e dilobe to bangi dokirgol diye woni golorgal bitengal sen 1 leedi Senegal o saha non hollitama no dum yarni wala ndiyam dam wana ngardudam dum non o saha kadi en teska chadele e to bangi dokirgol diyam e saha kadi de koppareje nanere hen le ko heewi hen ala en fu ko labi e saha ngal do golorgal kessal jogi gal kala ko faati dokki gol diji der leedi Senegal jofnirten ko chaftal balli sport artiga hol poddo jogordi woni hebde fugu kanye woni ballon d'or hitaade unyaajide nogasego ko hande andere e bedo non ene teska hen Lionel Messi Robert Lewandowski e Karim Benzema abedo fof ene pandi e ngam jeyede bedo teskinbe to bangi fugu koyngel hebde ha joni odo trophée wala mbien hono fuku kanye e dum non e Messi ene jeyno e bedo wadbe e labi jeedidi to hikko yara ko dubi chapande tati e nayi gasi ala musibite dubi jonjoni ko siftinde gardindi kabruji men waktuji nogasi go pawi hojomaji nogasi jeetati sifara fi coronavirus jagorgal men kalfinangal cellal naftugol besugo habri e der ujinere temede jenay chapande jenay jenay balimin ko kisa tawa ko idobe e gonde e rafio hakino der temede ko diga a pichal a sapoy a jeetati e chagalde kawtal yewi askan wi e dental gendiya ko be notortobe putti bi gum sa bopo e membitande frappe e kawtal bedo a dilobe ta bangal islam a mebe jodde hore jo leedi ndi a talata jango o toto lamur go leedi ndi ono jonde e jottondiral hakkunde dowla chine e afrique uditi nyalawma hande o toto nyibirde inirande ono centre de conférence a bijouf mo jam nyaajo teski dum ko jogirde aps toto dowla mauritanie on kettima ono chimtol moussa samba diallo ko buri artude ha joni e mawningol jeytare leedi ndi hikka hawri duubi capanɗe jeegom e goho e nangal hono oɗo rapport biyeteɗo Thomas Sankara a gorko mo babaɓe loti beelal o saaha gonɗo to to dumbirdu bogge e gonɗe ɗe caɗele to bangge ha joni e nde e fiya ɗum noon jetti en jarni wallidiɓe to bangge robinda e cattugol jayde nde ufno kabirɗe ko Mika Saldo yo salirde nde ko Mamadou Warsi wordirte wota wose ɓoyata keɓon kabruji mon tintingol e jaam gonɗaɗo garane galle he kekki jaam ha pecci jaam sa rewele digen on jarama.